Yo awa musidɓe mi filmana en ɗo woɓɓe ko mbayri yiide ɗum ɗo ɗum ko wendu wonnin ɗo de ko musidɓe meɗen woɓɓe joɗiɓe ton to région Barcelona sare e wi'e San Quirze de Besora o kamɓe kadi e dow yidde gollidde e ca'e meɗen ga Fuladunnaɓe yo nelimmi ga arde wadde hen seeɗa witto gan e ca'e mu'en sare e wi'e Sinthiane Mama ko ton neɗɗo yarani ɗo ni kono noon nduɗo wendu woni ko hakkunde sare Dikel e Sinthiane Nyukuba ndu wendu woni ko hakkunde sare Dikel e Sinthiane Nyukuba yo mi yiyim ɗo tan tawmi kono mi daro mi filma hen seeɗa yo musidɗo meɗen goɗɗo yinɗa soppaɗa ɗo yeso mina andi ma mi yottano mo yeso seeɗa si Allah jaɓi simi iwi ɗo han ɗum ɗo de woni ladde Fuladude ladde meɗen de ladde heccinde yando o sa'i wa'ino ko waɗi liɗɗi ni déjà wa'iranno ko liɗɗi ɗumanden par ce que ɗum ɗo ko jimi to e ɗumanden nandi e liɗɗi hewira non ndiyam kono wodi ko waɗi ndiyam hen tigui aywa donc no mbimi on ni neɗɗo ɗi fa'i to wiire Sinthiane Mama iwri ko Kolda abbi lawol Fafakuru ngol ari ha sare Dikel selda ɗon yaha Sinthiane Nyukuba iwi ɗon han yaha ca'e ha yettoyo Sinthiane Mama so Allah jaɓi ɗeɗo leɗɗe ɗe mbiyete boseje ɗo ko boseje gonɗon nden pinda noon ɗesi nandude e diŋale kono ɗum ɗo ɗum kam ko boseje ɗi gasa noon taw Grand Baydi Kande en ɓen ɓuri kam andude leɗɗe ɗe ɗi gasa raw kamɓe ɓe ji'oyi ɗum ko on tan ɓe wawan ittinirande ko ɓuri noon kono ko ɗum dal boseje yo on calminama buy wona seeɗa ha en yeeso seeɗa.